Enen, bébé. Ça, c'est des trucs illusoires. Non, non, non. Yewtima, mi yewtike ma, mi innima. No woodi piiji ko goɗɗo waawi, no woodi piiji ko goɗɗo waawata. Min kam on ɗo, y a des choses mi waawata ukkagol e ɗen. Mais lan huli, ten haɓu. Haɓen? Lan huli, ten haɓu. Jooni an ko mi haalan ma wo, inuyi, innana yaw, ukkude ma yawre. Et pourtant, ko enen ɗiɗo woni ko nder suudu ɗo. Si mi yii ko wela lan, ma si mi heɓi annde, ko mi waawata yewtude, ko an moodi am mi waawi yewtude. Jooni noon, acci mi lanndo. Jooni noon, si mi joƴƴini ma fii en yewtu, ko fii on nanta ko yawre. Ko ɗum ittirɗa lan ka salon ton. Naatuɗa lan ga e lanndagol lan piiji goo. Fii ɗum. Awa, s'il te plaît. Watta yiila nani. Watta yiila nani. Na wattani go yiila. Awa reeno nani. Na reeno. Ta lanndito lan fii ɗi nani. Ah, ɗum satti e ma de. Non, mi satta e am, parce que a faala yawaade, ko yawre wonɗa lan woni. A waawi lan lanndagol ɗin bêtise ji. Na bêtise. Awa ta lanndito lan. Tout simplement, a waawi lan jaabaade. Si ɗa waɗde, inna a alaa waɗde. Si ɗa waɗde, si a alaa waɗde, inna a alaa lan waɗde. Ka. Ka ɗum ko problème no lanndagol mo simplement. Si mo trompude lan. Kono mi alaa haala. Jooni ko mi haalani o wo ko ñama ko ni. Kono mi alaa haala. Si juuti laaɓa. Ɗum ɗo le lan jokki han. Laaɓana lan. Ni poy, poy, poy. Laaɓi rawa nde ne. Yo yawta ko. Ok. Nen. La. Gaynaali defude. Mi gaynaali tawde, kon to yiɗi. Nene haa juula. Fana e hino, fana juulanooma haa juula, gaynaali. Kadi ka yetti ɗo dépense. Min de mi weelaama hakkunde ñalla. Fana juulanooma onon haa juula on gaynaali. Anne ka anndi miɗo dépense. Ko haaju ma o haylagol ɗo. Hay teenangol lan a waɗata, hayla lanɗo wonde mas mi geeni defude. Jooni mi walle lan tumi ñaama, ko ɗum mi anndi soɓe. Aw nde ɓeeɓi o sella de ɓayna mi yetti ɗo dépense. Ya, min ne mi wata habbade ɗum ɗon. Si goɗɗum alaa ko suudu ga, mi walle lan. Ma habbuɗa. Ma fe kon tun yetti. Neeɓata. Onon ñande fini weeti. O, hiɗon mettinana. Jooni mi annda ko honno mi woni o waɗde. Hiɗon mettinana lan tun, hiɗon haalna lan ko mi duwaaka nande. Ɓay golle ma ko cindugol. A jokka soɓe, ma mettinana. Ne, min de hilan jokki soɓe. A teenanta la, a jokanta la, ko ma mettinana ma. Si weeti bimbi, mi yalti ko ɗaɓɓugol. Amin de. Wona de fils lan naati métier, mais hilan heɓde mbuuɗi. Woto wiide mi alaa gollude. E awa, onon si weeti ɗo bimbi, billahi ko son jaawi tun, sina joogu ko lawƴu ma huppu. Min de mi jaɓanta on ɗum. Aha. So gayne mi, ma so gayne lan jooni min mi wallo lan mi ñaama. Ko ɗum ɗon min mi anndi ko soɓe. Awan ko ɗum ɗo woni golle ma. Teddungal e ma taw. Usine ma mo mi naɓi on ko jaaja ma. O reedi. Ah, ko nden hannde tawɗa miɗo jooɗude e mum ɗo. Jaaja ma noddi lan, wolani lan. Hee. Ko ɗum fewndo ko mi yawnoo toon. Himo tuuta façon a faamata o ñaamete, so hay koy ko o ñaamata nene. So ñii ɗum, sina mango ma bagge. Ko bagge goy wona ay, ma ay cecce, ko bagge. Yo, an no wonna lan ko ñaamata kon, ko tuuta kon, ɗum no waɗi ma comme o haako. Ɗum hino ñiddi. Ɗum nene min on non tun, kono ɓay min mi annda fii mum. Mi lan sigude ko pali tun jaka, ko reedu. Hanno wonna lan ɗum? Yo nene. Ɗo wani min mi ukkotako siga ɗum. Min tawi hakkille an ko wonno, ko fii iPhone e studio on. On faami, min hakkille an alaa ɗum de. Ko sabu ɗum ɗon. Ismaila. Kono non ko wonno kon tuutude, ɗum non de tawi no hulɓini. Awa ɗum, awa hewtila. Ɗum ɗon hewtila. Ɗum non. Jaajan anndi ɗum. O anndi ɓay ko kanko no timmi. O anndi. Min jooni ko mi huli ko dewgal ngal makko woni. Sabu on ɗon. Min ko ɗum ɗon mi huli jooni. Ko ɗum mi haalanno. Taw dewgal makko ngal bonu. Ƴettumo naɓon. On jaɓaali. Jooni noon hino noon ko yalti kon. Ko ɗum ɓay si mi haali innon kon paykun. Jooni noon hino golle hakkil paykun kun. On faami? Ko jooni de ko ɗum ɗon mi huli. Wota dewgal jaaja ma nga bonu. Sabu makko. Ɓaa no heɓiri ɗon jooni, keenan ma daranto ɓen ko ɓe fof maɓɓe. Ayi. Ɗum ɗo awa. Anndi min ko ɗum ɗon jooni aanini lan. Ɗum ɗo woɗɗike helugol nan nene. Jooni ɗum ɗo mi anndaa de ne gerdeten ɗum ɗo. Ko ɗum haala paykun. Mi nata ma yo jaɓu fof. Mais goɗɗi gono toon, si paykun haali jaɓe. Mi haalanno, mi haaltanike on. Ɗum ɗo woto naɓmo toon. Jooni noon on naɓiimo ɗum ɗo heɓiimo. On faalaama bonde dewgal jaajal ngal. Ɗum noon noon gasata. Awa, min ɗo mi yehi. Baldi. Oui. Hannde mi fensitante ko mi suuɗinoo ma kon. Ok, vas-y. Sabande mo woni, mi haalante goonga. Mo haalanaali mo goonga, haalante fenaande. Mi Yaasin, an bi. A yewtiran mi haalaaji. Inne ma. Nanɗo goɗɗum e hoore am ma. Faalaaɗo débarrassaade amitié am. Jamais de la vie. Alors, qu'est-ce qui ne va pas? Aujourd'hui, je vais te dire la franche vérité. Ok, vas-y. Ko mi faala ma yewtude. Nana faama ɗum. Ko goonga, a waɗi bone. Mais ɗa anndi bonen ko crime. Sa waɗi kadi bone a gayni, surtout feeɓengu ma. Il faut assumer. Assumugol ko honno? Ta hersu, ta hulu. Fiyaw tawa ɓeyngu ma. En âme et en conscience. Hara a wulaali mo. Inna mo ari. Ko an Balde woni ko reedini cousine makko. N'aie pas froid aux yeux. Ta hulu ɗum. Ko a on ɓiɗɗo gorko. Ɗa laba, iɗa dari. Tu as tous les freestyles que l'homme doit avoir dans sa vie. Et reste utile et important. Ko min woni ko haalan ma kan haala. Utile et important. E ko an. E jamfa debbo no lukki ko goonga. Ko jamfa gorko ɓuri ɓuri naane. Sabande mammo, on ɗon mari autorisation waɗugo kala ko mo faala e fee dewgal. O yalta nde o faala, o yalta nde o faala. Yacine. Waaw. C'est vrai, aujourd'hui, je suis dans ce pétrin. Mais ta yeggutu, kala ko yiwɗa mi waɗi, anndu winndanoma ka tiinde am. Kala noon kadi ka windi ka tiinde am, ko bee mi waɗa. Ɗan hooli ko ɓeyngu ma o ma noddude ɓe. Mais ta yeggutu, je suis un ami. Ta yeggutu, an e min en yanguti. Ta yeggutu, c'est parce que je suis dans le besoin. Mi ari kama pour que tu puisses me trouver une solution qui m'est fiable. Mais je vois en toi une personne incapable, Yacine. A alaa wawde wallude la. Mais an, no mi faamirma noon, c'est que tu veux me diffamer en fait. En fait. Diffamer, le mot là est trop dit, mon frère. C'est pas. Je suis très loin de ça, mon frère. C'est bon. An ko mi yetto ma, ko mi haalan ma kon, nan nafitora. Hey, wota on gorko, on bonɗo bone, woto fewtu, woto ronku fewtude ɓeyngu ma, ko innan bonni on. Na an adi, na an sakkitorta kadi, woni ko reedini cousine ɓeyngu mum. Yacine, bon, Manuel. Mi jentima. Sofel ka kavala wo. Allah no ko turno. Ay kanko dandata. Allah noon ko tagi o, o ya annu kanko kadi ñamminta. Ko Allahu Lanɗo on woni ñamminde feetu. Ka wonɗen ɗo enen ɗen seni. Sen ñaami ko tuumi. Billahi wallahi yogaaɓe men naw. Mais feetuɓe ɓen ɓe hakkili miijitiiɓe ñaamude ko tuumi. Ɓe ñaama e loope. Ɓe yiya feetuɗo no nawni. Ɓe yiya feetuɗo no wengana ndiyam. Ko Allah reeni kanko dandata. Alors Yacine, min ko mi ɓaaƴirma ɓaawo ga, ko e yewtu gunndo hakkunde welduɓe. Mais mi tawi e yewtay woni ko hakkunde wirtindirayɓe waɗde. Jooni mi sante haala pulaar. Piiw gootum ɓe. Ko fonni eɓɓi yo are takko no anndi. Wudere ko ƴoƴi wo ko tuba ɓuri. Awa mi nani. O wii noon soodante dolokke. Ndaaru mo watti on. Pullo o, mo alaa tuuba ñawataari tu. Ok. Nani? Yewtina hiɗa hawjude. Jooɗo. Mi alaa jooɗaade. E jooɗo ko ɓe kala o wacci jooɗaade. O ɓeɗa ɗum. Ko fii ko wonnoɗaa lan holtifuɗo ɗee ɗoo balɗe. A faami? Parce que hiɗa anndi piiji ɗin fof no suuɗo. Waɗuna ɗo. Sina reedu. A faami? A anndi woɓɓe, si reedude kecco feƴƴii ɓe, ma en tout cas ɗo e ndu no siifii ɓe, ɓe sante yiñooɗo ko reedude. Si mo haali e so haalaade, kono reedude ka hiɗa anndi faynaaki. Ko fii hari ko wonnoɗaa lan kontifu ɗee ɗoo balɗe fof. Hannde on, depuis bimbi hari nan miijaade. Kono mi décidi, ko mi haalna goonga kala Mariam. A faami? Depuis bimbi mi tawi ko maa mi haalna ma goonga. A faami? Cousine. Ko mi reedude. Honɗum? Ko mi wonno ma lanndaade ɗo fof. Yoorina hunnduko maa kon. Faala ɗen hay sonkude taɓɓuɗaa lan hay fii ɗum ɗo. Mariam, Jakale ɗa anndi ko ko mi woni haalde ɗum fof. Mariam, an tigi ɗiɗa anndi reedujo ɗo yoori hunduko. An tigi ɗiɗa anndi. A faami? Mi jeejeta noon. Ɓay mi bonniima, mi ari ko ma mi reeni. Ta nanngan goɗɗe. C'est pas la peine. A faami ka? Min, a yehi, nan jokkuno ma fof, ɗum ɗum fof mi a laaɓana. Ko ɓaawo ni nan suti état ma. Kono ɗa yoorinde hunduko. Taƴoɗa la. Hin? Jakale ɗa anndi. Hayle mo yiino ma, on tan annduɗo reedujo, hii, cousine. Mo anndi, hii, e pellet ka suuɗi. Jooni noon ko hombo woni baaba o ɓiɗɗo? A waɗi de, ko ɗum waɗi? Non, ko ɓernde am nden yalti. Mais cousine, iɗa anndi ko mi waɗi fii Allah. Mi bonni. Min moyta, a bonnana cousine. Si ndiyam hibbi, a nokkota. Kono 3 mois fof, mi reedu mi, mo 3 mois, mi suuɗima, mi haalanaali. Miijitodi. Moi, je t'en veux pas. A faami ka? Mi monanaaki ɗum. Mi seetinta fii ɗum. Ko mi faala tun ya haalana. Ko hombo woni baaba o boobo? Min ko ɗum mi faala ya haalana. C'est tout ce que je veux. Cousine, s'il te plaît, eggutu ɗum ɗo, fii Allah oublie. Eggutu fii Allah. Cousine, a haalanii lan ko a sowi ɗum. Hin, a reconnaît erreur ma. Mi faala ya haalana ko hombo reedin ma. Si a yii hannde mi waɗi wuli suusi, wuli suusi, han mi woɗaniima ko mi reedujo, mi laaɓaniima. Kota hawju. A faami? Mi hoolante ko mboni baaba ɓiɗɗam, kono wonaa haaji. Ko hombo kadi ni? E ka, seedere ma nde yalti, e yalti nder ga min taɓe yaltinan ga nan. Min noon, ko mi ari ko a jeeji patron o. Fiyo mi artu ɗo, wonten ɗo. A faami? Hannde kadi mi fillotaako billa. Si mi ari ko min wonta ka naange, a wona ka ɗowdi hakkunde ñalla. Min ɗo mi ñaama. Est-ce que min ɗum ko haaju am? Si a alaa ñaamude min miɗo Anndi ko min addu ma ga? Min mi cekaaɗo. Hein? Si a alaa ñaamude min miɗo ñaamude. Ko ɗum kadi. Ah, ay fewndo ko min tun ko min sa jaɓuno. Sa jaɓuno mi wonano ɗo. Na weelani haa hakkunde ñalla. Ko fii noon ɗum waɗi ngeyneɓe ma naɓa ko ittirɗaange to. A nani? Menen ga, ko yeru amen wona, mi alaa yarde fus. Yar seeɗa. Kala sikkude ma suulina e lanɗo. Mi yarta be, mi ñaamata beere mi. Angi conceɗe ma tuunude. Min ari mi Kerna min jonu ma ɗo. Mi cekaaɗo. Ko ari fuɗɗi haalande miñan jiidira on ku nder ga. Fii yo accu, no wallitola mi haalna patron arta. Ɓay golle ɗen ga mi lanni jiɓaade. Jooni noon ko huunde wootere. Si tawi a anndi sa ari kala teew ko ɓe jonnata en ga e ñaametee ko min fewjanta fii mum. Ko min anndi sa heɓay ma sa heɓata. Sen fotti ɗum, ndaara no artira. Rewi ɗo. Yaltu. Ampi ɗum taw, ɗo sutti patron on no faala arde ga e sa jijit. Hakkunde en Allah min de. Ala, mi annda ɗo, ko mi haala. Min de, billahi. Min, fewo nden noon si ari de, si ɓe jonnila nden noon ko si mi hokkorte ko seeɗa dey. Si mi hokkorte ko seeɗa dey. Wallahi sa yalta, mi yalta. Ma fe kon, si ɓe defi haako pute kay ɗum noon, mi hokkante wanna ma nebbanture toon. Anndi an hayda ñaamgol haako pute. Min no laŋiɗi haako pute. Ɗum noon si ɓe ari, ɓe jeejay ɓe wula. Ɗum noon mi aɗantama definaani. Kan, ay sonko wil maangi, mi sikku anndi ɓe annda fii maa ɗo. Si a wowli ɗo moƴƴa haa ɓe ari ɓe tawi ma ɗo, ɓe ittete fittaandu. Ko sa accay mi ndaara. Wata ɗum de. Min kam itta ɓe fittaandu sikku ɗum. En fotti ka ñaamete, ko min. Tewo si ari ko faalɗa o ko noon watta. Ko min anndi sa heɓa. Min sa hokkilan keñe ɗe mi jaɓay. Golle ɗen kadi ko min anndi ko noon watta. Lootugol suudu ko an tun lootta, min kawilan ka baafal ɗo. Ko min commande-to ma. A wowlinalan ko faalɗa. Woni on weera, en ndaara. Ko woni on feera? En ndaara yawa. Mi haalnima ko woni on feera. En ndaara. En ndaara. Yee ɗum koye France non nan. Si ɓiɗirawo ko ɓiɗirawo ko woni ga. Yee. So immike jooni mi haalada en. Ene wen ɗum jam. Faamodire. Mi siktorɗo afo na. On ta. May ƴakkinte on o. Ndeke ko woni wonde ɗo may ƴakkinte on. May. Miɗo haalande ma ɗa. Ƴettude o. Na indi tewno ko. Ko an anndi noon ka. Ah. Cousine a déconné. Honno déconné? Honno déconné la? An ko honɗum wata fewtude ɓeyngu am, innamo an ka reedujo? Hiɗa anndi fof no suuɗo, mais reedu suuɗotaako. Ay, suuɗotaako, mi trouvaino solution, mi ƴettama ɗo. Solution on, solution go hiɗa anndi ko gooto marɗa, hiɗa jokkude lan tun e mi avorte. Ko ma mi haalana cousine am ko mi An tigi. A anndi mo ko mi wiyete. Jooni noon o anndi mi, mi heɓini. An tigi ɗiɗɗan min ko ma mi yaalana cuisine. Acci mi lanndo. Acci mi lanndo ma. An a waawi fewtudoynaami mi heɓini ma ka reedujo fii honɗum cuisine? Ɗum ɗon ka an anndi kañƴe makko to on ndaare no gerɗo. Min ɗo mi haalaniima ko mi reedu. Mi haalaniima kadi baaba ɓiɗɗo. Wawɗo mo ronkata. Jooni noon esiraaɓe am annday ɗum. Kawtal ngal annday ɗum. Yimɓe am ɓen annday ɗum. Ayi, mi wiya hon. Fii ɓaleejo on. Kanko ko fii problème makko on tun o anndi. Min non, min non reedujo ko min haa yersini. 9 mois fof arena reedi, mi susta rewɓe saare fof, e rewɓe saare mo an a ronku waɗugol anti-balle ɗo. Ee, min mi watta ɓiɓɓe am ɓe meeɓay. Cousine, en te voyant tu me donnes, mi annda wo no mi woliranta ma. Si na ɗum a jiwo photo woni, a jiwo darorɗo ni, a selliri cellen mbellen, an tawata fuu sa watta si a reedu. Yaha kadi daroɗa yeeso ɓeyngu am, tu l'as dit que tu es en état. Hara ko min kadi. E giɗo. Honno min mi ɗettitirta ɗum? Mi annda, à toi de voir. Fii am boni. Mi annda. Si fii ma boni, fii ma moƴƴi, no fii ma wayri wo, min Jalika mi keka. Ko ni ɓeyngu am, ɓeyngu am, kene ɓeyngu ma Mariyam, ko honɗum jo? O ñaamete? Yaaru mo yande fiyam. Ta wolirno. O ñaamete. E jento noon mi yewte. Jento mi yewte. Ko ko wonɗa wolde ɗo fof, mi ronku anndude hoore binde ko faɓɓa. Miijiti dega kosowo on ɗo. Hannde hannde la way wasi ɓornaani. Ɓeyngu am. Mari, ko min e sino. Donc a tewi, woɗɗa. Hiɗa anndi hannde depuis la trompé no ɓeyngu ma. Min. Iñi. Anndi noon min kadi a séduisant. Kono few. Anndi a séduisant. Ah, bon. Mbi arɗa ɗo wattuɗa defugol maafe. Ara no weli. Mi ɗuma nani on. Jooni mi jompaaka tant que je suis célibataire. Koye mi watto conci hannde ma marié ma yoɓude ɓiɓɓe 10. Ay, min mi ɓornoto an waɗde. Ɓay ɗum ko mi célibataire. La vache, ko ɗum wonɗa wolde? E, ko waɗɗa ko? Golle ma ɗen. Golle ma ɗen. A bonni mo. E, sa winde e table ele ɓe jangay. Hakkunde Allah, tu as gâché ma vie. Andi ko ɗum waɗi? Mais ay no ngenen ni. Hari mi forcé ma yar wala, yar fi Allah. Immo. Si a immaaki hakkunde Allah. Si Mariam anndata hiɗa waali ga. Hiɗa yaltin. Oh, ko ɗum mari. Yaltu. Qu'est-ce que je peux dire? A yalte ka yaltata. Yalti fi Allah. Yeyi fat fi Allah. Ndaar tun goɗɗo no wayi. Ɓeyngu makko ko ronkani mo ko min mi gaynana mo no nangay haalugo haalaaji ɗon. Kono an si mi ma yaale naɓay han ɓaare. Mi alaa yahay tampitingol o wooda. Hee, anndi min, mi fetottaako. Yaaru ɗum an e hoore ma, ko waɗi kon, kuuse ɓeyngu. Haa ndangañi ɗum. E quoi? Haa nde gerto no wonta bareeru. Ɓay ko ɗum ko non, ɗum ɗon ko non. Kanko ko ɗum o weelaa. Ko ɗum o weelaa rewɓe. Diwa kucum, taƴa kucum. Ɗum ay denna bo ɗum marsata. Ka ko fenande mi haali. Grand, ɗum ko haalɗa ɗon fof ko goonga. Tu as tout parfaitement raison. Mais ko faamata ko piy gootum faamata. Gorko no ɗaɓɓa debbo ronka mo heɓude. Mais si debbo ɗaɓɓi ma, hay so ko ñallal o heɓete. No heɓirta ma o heɓete. Eyi, eyi. Ko ɗum noon kadi faamata. Si miɗo tawa e ɗum noon, ko mbi ladere. Ko fenaande ɗo rewi. Mon frère, he. Sa nani a yii jo a faalaama. Miɗo yiɗi o no mari forme, ko gite woodi. Ha? Jooni gite ɗen yo yiwu. Hunduko fanka. Tuuba waawa. Tere moƴƴa. Ɓay no miɗo kataade fii yen fewnu ɗum ɗon. On ɗo rondaade ton non. Ɗum problème alaa. Ko mi haalan ma ko min ɗum ɗon on mi meelotaako. Géré grand joom on. Grand joom on on no yiɗi tuuba. Ɓuri weelaaɗo e dennabo. Ɗum ɗon non c'est grave. Ɗum ɗo moƴƴa few. Grand joom on on no yiɗi wudere. Hakkunde Allah aɗa grand joom. Yaltin ɓe. A waawata innugol a selay grand joom. Mi selay mo few. Pourtant le, ko goreejo ma, ko neene gooto ma, ƴawreejol de ko onon ɗiɗo jama on annditi. Min ko mi haalanta ma grand. Ɓay an a waata mo yewtude. Min mi haalnay grand joom. Wonno min si mi haalanii mo, an ko ronkuɗaa kon, wonno min mi ronkataa mo few. No wona an haalanaa mo, o ronka jaɓude. Mais min petum makko ko wonno si mi haalanii mo, déjà mo ƴettite lo comme neene gooto makko, kono min o jaɓanay lan. A faami? Faami. En ɗo min ko mi huli kon. Ko woto raaɓa. Ko jokkondirɗo yo nandata jikku. Min jiwo, a welaali lan haa min miɗo faala ma. Surtout si lan mari mo buuɗi. Fof ko gootum.